bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jo sare jan hiramon ande ko ñalawma altini hawri ko 3 lewru juin hitandu ujunnaji nogas nayyi habruji mon e ɗemgal pulaar tonto états-unis ene wayno koko hande ñalli kadi ko ñawore hono kanko biyeteɗo Hunter Biden noon ko ɓi président Joe Biden ɗum noon ñawore makko ko sibabude kanko e duuɓi hitande ujunnaji 17 o soodi no fetel ɗum noon ko pistolet o soodi ɗum ko on saaha kadi taw ko kaɗaɗo wonno koye probléme uji drogue e cocaine e gueɗe mbaɗe noon ɗum noon ene wayno ko ñawore makko hande fuɗɗi hande noon ene wayno ko ɓe ƴewanno ko ƴewde wonde suɓade ko mbiyata jirore ɗum noon kanko Hunter Biden ene wayno ko toon to tribunal gonɗo toon to Delaware to wiyete Wilmington ene wayno ko hande ñawore makko fuɗɗi ɗum noon ko suɓade taw wiyeteɓe jirore ɗum ko 12 neɗɗo ɓe dañi ɗum hande pour ɓeɗo en fotɓe tawede fotɓe kadi heɗade procureur ko takkimo kanko Hunter Biden e kadi défense makko avocat ji makko holko jogori défendudemo ko wawi wonde fof ene wayno koye nder namdade hande kamɓe jirure ɓe namdama ko heewi e surtout henno holko ɓe cikki ko woni probléme uji drogue e états-unis ɗum noon ko holko woni yimɓe ɓe ganduɗa wurtaɓe ko fayti ko wayno drogue ko wayno jaram ko wayno cocaine e gueɗe ban namdama kadi gueɗe patuɗe en hollo droit ji neɗɗo jogui ko fati jogade fetel walla sodde fetel gueɗe ɗe ganduɗa hen hawnaki ene fecci oɗo saaha joni américain ji ko fati hol poɗɗo jogade fetel hol poɗɗo sodde fetel ko wawi wonde fof ene wayno ko janggo ɗamina talata wonde ko kamɓe procureur maɓe guddita ko wiyete en koɓe takki hono kanko Hunter Biden e nder noon namde ko namda kanko président Joe Biden o wi wonde ko d' abord ko famdi yimɓeɓe kanko ko président états-unis e kadi kanko hoore makko kadi ko bamum ñaweteɗo ɗum no fof noon ari ko caggal kadi nde famano wonde ko ñawore wonnode toon to New York nde en hono kamɓe républicain ɓuuri hen hewde mabɓe ɓe garino yidde firtude walla bonnidde inde ñaawowo kañum hoore mum e inde kadi ko holko woni sababu Donald Trump no ñaawe e oɗo saha noon hono kanko président Joe Biden ene wayno kanko hoore makko haalino wi wonde ko ñawore wonde états-unis surtout yenn systéme ko mbiyata ñawgol e états-unis ko systéme mo ganduɗa hen fotani toñede o haali kadi o wi wonde ko haalde e gueɗe patuɗe henne ko fate bonnude systéme ñawore états-unis ko wasde wonde kellifaɗo ɗum noon e wayno oɗo saaha joni hono kamɓe républicain ɓe goni koye ƴewde kadi hol gueɗe ɗe ganduɗa henne ɓe mbawata kadi kanko hoore makko fawde makko kanko président Joe Biden tawde ko ngol ɗo woni lawol gadduno e histoire Amérique ɓiɗɗo gonɗo ɓi président mo états-unis en nawe tribunal en takke gueɗe ɗe ganduɗa bonande ha kene ñaawe habaruji men international ko toon to Mexico en wayno ko famama oɗo saaha joni ko kanko biyeteɗo Claudia Sheinbaum ene woni ko kanko ardi hen pour ɗamina wonde maw gaño goteji mbaɗɗo toon kanko noon ko neɗɗo jogguiɗo jangde no fewi o janggui université ji gonɗi toon to états-unis omo jogui doctorat makko ko fate physique neɗɗo kadi ligguey no fewi kadi e pelle kewɗe no fate énergie ji e ɗum noon e wayno oɗo saaha joni tumnade ka e résultat ji puɗɗiɗi yaltude ɗi hono kanko Claudia Sheinbaum jaaro duuɓi 60 ene wayno ko kanko jogui 57,8% e voix ji jaltuɗi ɗi ko kanko jeeyi ɗum donc hono debbo goɗɗo ɗaminnoɗo ma heɓ hocciti on kañum ne jogui ko 29%. Ko wawi wonde fof ene wayno ko résultat ji définitivement suwa yaltu kono ene wayno ko ɗamina ko kanko oɗo debbo jogori gagnade gagnugol makko noon no kalɗen hankkidi wonata ko haala maw ko wonande toon to Mexico hay sindo wonde ɗamina tawde o jeeno koye parti laamiɗo ene ɗaminama o continue peeje laamiɗo Mexico woni e muɗum nde ɗum noon ko peeje jokkodirde wat boniyankoɓe wonɓe leydi ɓe pour beele en usta violence au lieu de wiiden haɓay mumen directement donc andaka taw holko jogori wadde politique makko kono noon tawde koye parti laamu o jeeno hawnaki mawo continue ɗeɗon peeje kanko kadi wonno kadi ko adi wondemo ɗo suɓedemo yo ardu leydi ndi ko kanko wonno kadi maire Mexico City habruji men international toon to Sénégal en wayno ko ɓeɗo ɗiɗo ponnoɓe arde toon to tribunal hande pour heɗade ko fate ko fawa e mumen comme ñawore ene wayno tournade kadi habruji gumriɗi toon to Figaro ene wayno ko kamɓe ɗiɗi fof ɓe pawama lebbi tati ɗum noon ko kaso ferme ɗum noon hono kanko biyeteɗo Bah Diakité e nanggaɗo guila ñande 20 lewru mai
sibabu non konngudi ɗi o haali konngudi en huccirde ngo Ousmane hono gardiɗo laamu Sénégal biyeteɗo Ousmane Sonko ɗum noon ko caggal nde Ousmane Sonko kañum hoore mum nde fotti hono lundiɗe laamu toon to France biyeteɗo Jean-Luc Mélenchon caggal nde Ousmane Sonko e nder discours muɗum haali e tugnade kadi hande base ekkite ko haali Ousmane Sonko wi wonde ko kala ko fati e probléme uji debbati gorkati toon to Sénégal ko hunde nde laamu ngu tolerte ɗum woni kanko ba jekkite o haalino haala o wi wonde ɗum ɗo ko Ousmane Sonko ko haali ko contredisde constitution e kadi ko jamfima wonde Sénégal naɓe sibabu nde haali ɗum ɗon hono goɗɗo kadi biyeteɗo Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw kañum ko ceerno kadi kañum ko bajoroɗo kañum hoɗum nanga ko ñande nogas e 2 lewru mai kañum hoore mum haalno ko haaluji ba ɗum wi wonde ko Ousmane Sonko ene wayno kene ene yamɗinani hono yimɓe wiyeteɓe debbati gorkati hen toon Sénégal e ɗum noon kadi ene wayno ko kamɓe ɗin fof guilɗen koɓe nanggaɓe oɗo saha joni ene wayno koɓe jamirama yoɓe cokke lebbi tati ferme sibabu ɓe kuccini konnguɗi ɗi ɓe mbiɗi konnguɗi ɗi tawana haalluji gonga fade gardiɗo laamu toon to Sénégal ko jiita e ɗum ɗon goto mabɓe kadi fof faama yo yoɓ kalis kene wona 100 000 francs CFA non ko hawrata ko kene wona 150 pour yo yoɓ ɗum ko jiita e lebbi tati mabɓe ɗi poti sokkede ɗi toon to Niger ene wayno ko luural nen woni hakkude Niger e Benin oɗo saha joni sibabude surtout frontiére uji mabɓe guddaɗi ɗi kamɓe Niger no ɓe gullitinoma ma won lebbi joni wonde ko toon to Benin ene wayno ko won yimɓe wonɓe toon en formé toon taw ko France formata ɗumen pour yande leydi mabɓe kamɓe Niger ɗum waɗi ɓe jaaɓi ɓe mbi wonde ko frontiére uji mabɓe alay saago gudde sibabude huldeɓe wonde ko ma hawnaki waɗ boniyankoɓe ma naata leydi mabɓe kamɓe noon Benin ene wayno oɗo saha joni kamɓe ɓe mbi wonde ko ɗum wona gonga ko woni caɗele oɗo saha joni ene wayno ko Niger ene jogui pétrole gummeteɗo toon to ɓulli gonɗi toon to Agadem taw oɗon pétrole foti rewde ko toon to Benin pour yaade wadde nawede caggal leyɗele kono ene wayno frontiére ɗi sibabu uddede muɗum ɗum ɗon ko caɗele mawɗe e tugnade kadi e ko habaruji bindaɗi toon de Africa News kamɓe Benin ɓe mbawino wiide won ɓe neldini neɗɗo mabɓe toon to ñami ardiɓe leydi Niger ene wayno jaɓani fottude makko ɗum noon e konngol kanko premier ministre mo Niger biyeteɗo Ali Lamine Zeine o wi wonde ko haɗiɓe gonɗinde Benin ene jogui gonga ko sibabude surtout yenno policier ji gonɗi toon to port biyeteɗo Seme Podji ene wayno ko policier ji gonɗi toon ɗi ene kadi yimɓe Niger liggotoɓe toon ɗum noon ko ɗum waɗi wawata wonde ene wayno ko kamɓe chinois ji kadi ɓe mbawino ƴewde wadde boto hakkude Benin naaɓe e Niger ɗum noon ko sibabude kamɓe jogui société gonɗo toon guitto pétrole aji biyeteɗo WAPCO ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni uurenen hakkude mabɓe kamɓe Benin e Niger ko jiiɗa e ɗum ne hono kanko président mo Benin biyeteɗo Talon ene wayno kanko hoore makko o wawino wiide wonde ko frontiére uji ɗi ene yo guddite ɗum noon ko frontiére uji leydi gonɗi toon surtout gonɗi toon to minima kono ene wayno yimɓe Niger kañumen mbi wonde ko oɗon nokku il faut ko udde ɗum noon e loy ko foti udditede tan ko sibabude so tawi pétrole ne wawi rewde toon ɗum noon fof ko hunde nde ganduɗa hen oɗo saha joni ɓe nanodirani kamɓe Niger hande ɓe continue woytade wonde ko eɓe kuuli wonde ko waɗ boniyankoɓe ene mbawi ummade toon to Benin ko ɗum waɗi en jiiɗi frontiére uji ɗi gudde ɗum noon ko siftinde on tan e hitande ujunaji ɗiɗi e 27 hono Niger kañum ɗum udditino ɓulli gonɗi toon to nokku biyeteɗo Agadem ɗum noon ko taw ko ɓulli ɗi goni ko banggue funnague worgo leydi ndi e taw kadi ɗiɗon pulli kala ko ittano toon wata no rewoyde ko toon to Benin ɗum noon sibabude frontiére uji guddaɗi oɗo saha joni ɗum noon kadi hunde nde jogorani wallude oɗo pétrole guitteteɗo toon cakkitoɗen habaruji men ko toon to Burkina Faso e tugnade kadi e rapport gommiɗo toon to bindaɗo taw kadi rapport o windi ɗum ko conseil norvégien pour les réfugiés ene wayno oɗo saha joni kadi hono kamɓe Burkina Faso ɓe mbiyama kadi ko kamɓe ɓuuri wonde leydi ɓurdi wonde dangereux e ɓurdi kadi hewde yimɓe dognaɓe walla forçaɓe jaltinaɓe nokkuji mumen sibabude caɗele gonɗo toon donc ene wayno ko tugnade rapport o hannoɓe kalni Soudan kañum ƴefti place sappo république centrafrique ƴefti place jeetati Niger ƴefti 5 Mali ƴefti 9 ndeɗo hitande kadi woni hitande ɗeɗɗo hono kamɓe Burkina Faso kamɓe goni place gadano en yimɓe ɓurɓe wadde déplacé de leyɗele ɗeɗo kaalaɗe ɓennude situation toon
toon to leydi Burkina Faso e ɓeydimo bonde tuggi tan hitande ujunaji ɗiɗi e nogas tati ha ɗo gonɗen ɗo e oɗo saha joni kene wiye kene wona temedde jeeɗiɗi ujunere neɗɗo a wawi forcéde ittede nokkuji men walla dogde kañum hoore mum sibabunde bonneji gonɗi toon ɗum noon dogui payi frontiére uji gonɗi leyɗele takkiɗe ɗumen ɗum noon ko habaruji gomoriɗi toon to radio France international. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jomol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma altini hawri ko 3 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi yen mbaali jaam on jarama.